weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ɓito walla doggo wocci zidida cayɗe fasa ñamanari kon waktu yoni hato jamweli rangaɓe kame kamanda ene jeeya gardidi kabruji mena to leydi Sénégal jagorgal kalfinangal awo holliri wonande awoɓe woto taccu keeri maaje leydi Sénégal tonto leydi Mauritanie joyo jagganoɓe tonto kay haydi tuma manditare leydi ndi ɗaccitama ñalawma hanke maɓe jaɓɓe hande tonto Nouakchott tonto leydi Mali gonnoɗo général biyeteɗo Moussa Sinko Coulibaly yidde muɗum ko jeeyede e ƴamoɓe lefol laamu hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeetati ma en jaɓoɗo hen musidɗo men Yahya Adama Aw ko fate banggue larte woto goɗɗe joni joni jañoɗen. Kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde naya bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal ma en kaale jagorgal kalfinangal awo leydi ndi kanko noon ñalawma hanki o wo darima e yeeso ñalawma hanki o wo darima e yeeso sarɗiyonkoɓe leydi ndi tonto sur sarɗiyeji to noon ko toon tigui wo suuti konnguli makko ngam wiide kay omo waɗi erago fade awoɓe e maaje keeri hakkunde leydi Sénégal kame leydi Mauritanie nde jomumen ndenata ɗiɗon keeri nde ɓiɓɓe Sénégal naɓe kormoto keeri leydi Mauritanie kame leydi Sénégal hakkunde mabɓe maaje kaɗɗe e tuma kayde Sénégal naɓe e kala sahane tacca ɗin keeri gam abbade liɗɗi ɓe koliri noon caggal kayde ciifande ciifodirannoɗe nandiral nde gasno ha laaɓi guila nden ha oɗo saaha mo gonɗe noon e leydi Sénégal kame leydi Mauritanie kame leydi Sénégal mbattani ciifodirɗe goɗɗe oɗo saaha mo gonɗe noon yidde makko kanko jagorgal ngal kamɓe awoɓe yoɓe tinno kay ɓe ndena ɓe kormo e ɗiɗon keeri ɓe ganda kala taccuɗo ɗin keeri ko kañum tooñi hoore muɗuma ha joni toon to sur sarɗiyeji kedoɗen kamɓe sarɗiyankoɓe noon dañi tigui namdiɓe e kanko jagorgal kalfinangal awo ko fate banggue ndeelam jiiteɗam e nder maaje kaɗɗe ɗe e yataw jogorani bonnande wonande awoɓe liɗɗi e nder leydi Sénégal kanko jagorgal ngal noon o holliri wonande kay ɗam ndeelam so tawi golle mum puɗɗima bonnata haydara wonande kay ɓen awoɓe e liɗɗi e nder maaje leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Alhaji Diouf taw kadi ko fettiyanke bal ngana e nder leydi Sénégal tuma kay nde o jooɗi e ayawo harride wiyete walla mbiyen ayawo coftal ɓalli e wiyetende Beni Sport toon to leydi France ko toon tigui nde jaydiyanke o jaabimo mbete kay mo waɗe haqqille makko e gam saaha goto maar beele kay wo ɗowa équipe national mo leydi Sénégal on saaha noon wo holliri wonde haqqille makko kay wonani hen tigui yidde ɗowde ɓen fettiyankoɓe football e kanko ɗo saaha mo gonɗen woni haqqille makko kay tigui ko yidde umminde cetal taw kadi cetal ngal ko wallide hoorejo leydi ndi beele ne lamto leydi ndi hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeenaya ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen toon to Dakar noon waɗi yimɓe ɗiɗo jaggaɓe toon toon to Tambacounda waɗi neɗɗo goto jaggaɓe toon kamɓe noon ɓe tuuma ko ittude ɗon yimɓe to Sénégal nawde ɗumen toon to Libye e toon to Dakar noon jagga toon ko biteɗo Adama Mbaye ene wondi kadi biteɗo Ndeya Sonko e kamɓe ɗiɗo noon ɓe naggama toon to Dakar oɗo saaha noon aɓe tawe e juuɗe dadiɓe ɓe e toon to Tambacounda noon jagga toon ko biyeteɗo jagga toon tigui ko biyeteɗo jagga toon ko biyeteɗo Tunkara kanko Tunkara noon ko kanko tigui jagga toon kanko noon o jibina kay hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e naya toon to falde Sikaso walla ni mbiyen toon to falde Ségou ko toon tigui o jibina kanko noon o jagga ko toon to Tambacounda e leggal bitegal Guye e toon tigui nde dadiɓe gaari ha naate e galle makko dañi kay tikketaji ɗiɓe tawi toon e ɗin tikketaji noon ne waɗa hen Dakar Bamako walla ni Sénégal Bamako Cotonou Algérie e kame Agat ene wonde Akara e tikketaji kewɗi noon ne winda hen temedere
temedere capanɗe nayi ujunere woni 700 000 taw kadi ko iwte ɗon ɗo leydi Sénégal faade toon to Tripoli kanko noon wadañi hollirde kay wonande ɓen dadiɓe won wonɓe toon to Bamako ko kamɓe tigi gollodirta oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Sénégal ko ɓeɗo hen tato nanga taw kadi ene tumane guitta ɓesguji leydi ndi ne nawa ɗumen toon to leydi Libi ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale parka taw kadi ko parka Lambay e cumnoka kene wona joni jonte ɗiɗi ñalawma hanki o kadi jeygue yalti toon ha ganduɗa dañi kay nokkuji kewɗi cumɗi toon e caggal noon hettuɓe on fannuɓe woni tan dadiɓe jeygue ɓe nde ɓen kay gaari walla mbiyen koniyankoɓe jeygue nde ɓen gaari kay dañi tigui ñippude e nguen jeygue kono kam haɗani e gueɗe kewɗe bonde hen kamɓe noon ɓe kolliri ha oɗo saaha mo gonɗe noon andaka holko saabi nguɗon cuumu oɗo saaha mo gonɗe noon ɓe goni koye loskoji gam ƴewde holko saabi nguɗo hen cuumu ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Rosso mo Mauritanie kam e Sénégal caggal kay nde ɓiɗɗo Niger najo goto waɗa refule itta toon to Nouakchott gadda to gadda e toon to Rosso mo Sénégal caggal noon on suka nde o dañi kay mette mawɗe ɓernde makko ko ɗon tigui o yaltini laaɓi makko o yani e dadiɗo goto on dadiɗo noon o dañi fiide ɗum laaɓe ɗiɗi o gañi kadi neɗɗo goɗɗo mo wona dadiyanke ko nden tigui ɓesguji wuuro ngo yoga hen jani e makko oɗo saaha noon mo tawe juuɗe dadiɓe e taw kadi yaltini ɗum ko jayde wiitene e ndar info on dadiɗo noon mo daño fiide laaɓe o on noon oɗo saaha mo gonɗen ne tawe e cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to Ndara ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Matam kalen e ñalɗi diine banno toon ñande aset ɓennuɗo henno ma en ketto hen musidɗo men kodde nene Abouba e caggal nde ceerno Samassa holliri wonande kay windere nde ha tenti ɓeɗo hen e witeɓe umma islamique naɓe yo duttin miijoji men faade gueno ma en ketto hen musidɗo men kodde nene Abouba taw kadi ko toon to Matam. jarama Seydi Sarr bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗo e wuuro men Matam gonɗen ko fati ziyar ceerno Mouhamadou Samassa baɗannoɗo e ñalawma aset oɗo ɓennuɗo ene wayno tan khalifaɓe hewɓe gaari to banggue shérifaɓe ummiɓe ha toon to leydi Mali to Mauritanie to Gambie hay goto heddaki yimɓe foof gaari ene wayno noon ceerno men ceerno Mouhamadou Samassa weltima kadi duwanima ɓesguji ɗi pop ko wona ɗum ko kadi eɗen gandi laamu ngu ari e gardugol Abdoulaye Daouda Diallo ene wonde kadi mo ganduɗa ko Farba Ngom e gouverneur mo Matam e dendagal Harouna Dia en foof gaari tawtorama kadi oɗon ziyara sirifaɓe hewɓe gaari kadi tawtorama ɗum ceerno Mamadou Samassa tan wolli neɗɗo ene wayno ya few ya won kadi e peewal wata neɗɗo kadi won tan duumade e ko wiite fenade ko caggal ɗum laamu ngu e oɗo biteɗo Farba Ngom nde o ƴetti konngol o wi neɗɗo ndu fiyandu hundun tan woni ko umata kanko de ene wayno so joɗima e hohoɓe diine ɓe Fouta ene wayno kanko de duwaw makko ko goto tan ñaganade horejo leydi Sénégal nde wata hebde mandat ɗiɗoɓo ene wayno ko ɗon tigui ceerno Samassa wawi dillinde hoore wi nani jaaɓi famima holli ɗum shérifaɓe ene wonde khalifaɓe diine ɓe mbiyen tan bandiraɓe gummima bangyo bang e nder windere nde to banggue noon accident ji ala ko teskiɗen hen to banggue kadi jaggaɓe to fate huuɗoɗa eno koye ko nandi hen ala foof kadi to nanɗen hen ene wayno tan mbiyen ziyara o waɗi e dow jaam gasi oɗo waktu noon e to gonɗen ɗo eɗen kaala eɗen gandi gambinaɓe koye muɗumen gonduɗen gambinaɓe noon fodde temen nayo neɗɗo e yimɓe 14 ko kañumen gaari oɗo waktu noon eɓe ɗo to halwar gam gollanade e yoga e galleji ceerno ɗe ganda kadi taw kadi ko wonko liggote hen eɓe ɗen liggo gam barkinarade hen weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yaadude kodde nen Abouba ɗo e wuuro men Matam. kodde nene Abouba toon to Matam woɗɗani rewyel Matam ko ɗon tan taccirten payen toon to rewyel Matam ƴetten lawol ha yettoɗon ɗo kay hayɗi toon to wuuro kay hayɗi noon dañino kay manditare leydi ndi waɗi toon ñande nogas e jeetati e lewru mayduɗo hen ndu ha ganduɗa waɗino seppoji wonande kay ɓen bayeji e wiɓe kay sikkela koma ñawore waɗe e nder leydi ndi caggal kay warnoɓe e ɓeɗon nogas e jeetato koniyanke taw kadi ko koniyankoɓe ɓaleɓe jiyaɓe lappol palol dande maayo e caggal kay waɗɓe ngal baɗal ɓe ne guuri ha joni ñawore foti tigui ko waɗede jomumen ndewne e lawola e tuma noon nde ɓe juɓɓino ɗin seppoji waɗi tigui yoga e jaggade ñalawma hanki onon ɓe ɗaccitama toon to kay heydi oɗo hen subaka hande no aɓe tijja toon to Nouakchott e hollirama noon maɓe jaɓɓe toon jaɓɓugal payodingal caggal kay nde ɓe goni e nder cuuɗi dumbiri ɗi e taw kadi ɓe kulani ɓe jarani caggal ɓe namdi tigui ko yo ñawoje mbaɗe beele waɗɓe ngal baɗal ene mbawa jaggede ko siftinde on noon
kamɓe tigi woni tigi koɓe kalata jamma e ñalawma ko ɓeɗo hen waraɓe hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi mbiyani mbaɗani taw kadi ko koniyankoɓe e ñande subaka manditare leydi ndi ko nden tigi kamɓe kala ɓe ligga daɗe mabɓe taaƴa walla tan mbiyen ɓe ligga ɓe mbaɗa yargaji ɗum noon taw kadi waɗɓe ɗum ɓe ne guuri mayani kamɓe noon woni fandare mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko waɗɓe ɗum ɓe caggal kayne ganda e kamɓe kala ɓe puttini guite yo laamu ngu udit loskoji beele ɓe mbawa jaggede ɓe mbawa ñawede ha joni toon to leydi Mauritanie keddoren jayde wiitede Al Akbar ɓe koliri wonande kay aynaɓe hewɓe hen walla tan mbiyen joomen jawɗele hewɓe hen tacciti e keeri leydi Sénégal kami keeri leydi Mauritanie ngam noon abbade keccol kami durgol oɗo saaha noon teskede wonande kay beeli kewɗi kori e nder leydi Mauritanie yogay nokkuji laggi taggal kay teskede hikka wonani hitande ngarɗude ko fati e banggue diƴƴe ardiɓe nden fedde noon taw ko fedde witede GNAP kanko noon o wiyete ko Abdoullahi Woldo Malaw o holliri noon oɗo saaha mo gonɗen yoga kay ɓen taccuɓe ene jaade jawdi mumen e yoga hen dañi yeyde yoga e dabeji men beele kayne mbawa taccinde e yoga e dabeje wonande keeri gam abbade durgola aɓe jogui kulhuli mawɗi noon oɗo saaha mo gonɗen guila pelɓodire mawɗe wadde hakkude aynaɓe kame remoɓe caggal noon teskede oɗo saaha mo gonɗen yoga e lappi kay taw ko jawdi oɗo saaha ɓuurani hewde no fewi ko guese tigui ɓuuri hewde yoga e nokkuji ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale radio Mauritanie taw kadi ko gardiɗo radio Mauritanie kanko noon gardiɗo ma en kaal jafoɗon ma en kaale gardiɗo radio Mauritanie taw ma en kaale gardiɗo radio Mauritanie taw kadi ko biteɗo Abdoullahi Woldo Harmatallahi kanko noon tumande jayde wiitede Al Akbar waɗi hen loskoji mum tawama kay ɓe guitti ngaaluji joɗɗi no fewi kene wona million ngaji joɗɗi taw koye koppareje oggoya gam kay wallide yogay jaydi yankoɓe taw kadi ko wallitoɓeɓe yogay jaydi yankoɓe ha tenti kadi yogay gollorɗe ɗe ganda kano fewi ha tenti yogay jaydi yanke taw kadi ko bannoɗo yogay leppi ha kadi yogay gueɗe kel tawni waɗi ɗum e jayde wiitede YouTube walla ni ɓoggol karallagal biyetegal YouTube ɗon noon dañi hebde kene wona million ngaji jeeɗiɗe ko fawi ɗum noon oɗo saaha mo gonɗen losko ene woni e gardiɗo radio Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen hoorejo leydi ndi woni Mohamed Ould Abdel Aziz ñande asende ene tawetno toon to wuuro wiyetego Tissir caggal noon ko ganni e fina tawa ɗum tigui wonno toon e mawninede ñande asende kanko no wadañi huccodirde jaydi yankoɓe ko nden tigui nde ɓe namdima ko fate banggue maccugago e nder leydi Mauritanie dañi namde wa dañi jaaboji ɗi o jabtiɓe en o holliri noon wonande kay pelle dariɗe gam haɓade maccugago e nder leydi Mauritanie ko ɓen tigui goni e bonnude oɗo saaha mo gonɗen dawrugol leydi Mauritanie ɗum noon kanko o yadani hen hay seeɗa Biram Da gardiɗo pelle gam dartade gam habtade walla ni gam yoltude yogay hujjaji taw kadi ko wiyaɓe maccuɓe tardani kay jabtade e wonde kay kamɓe daraniɓe haqqe innamade e nder leydi Mauritanie ha tenti ɓeɗo hen wiyaɓe ko jiyaɓe ko wona ɓen goni caɗele mabɓe woni caɗele mabɓe ko hoorejo leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie yoga kay sénateur uji walla tan mbiyen e gollotonoɓe sur sarɗeji tokosuru mbaɗi erango mumen faade landaji lundo e kame yimɓe hewɓe kay dariɓe ɓe gonani yogay landaji kamɓe kala nde ɓe ndentata ɓe calo wonande kay oɗo hen référendum bannoɗo ñande joyyi lewru août jawtuɗo henno kamɓe kala noon nde ɓe mbatata kay andude nde kamɓe kala nde ɓe mbasata andude tigui rigui oɗo hen araray kesso jowaɗo walla ni ngalɗo hen walla ni mbiyen tan yimre gendi waɗande oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie gonɗen ma en ciftorɗo hen musidɗo guiɗo taw kadi ko biyetenoɗo Mamadou Demba Sy jaydiyanke ngana gonnoɗo e radio Mauritanie jamma ñalama no humpita ɓiɓɓe fulɓe kala e kanko noon wa yaltuno aduna koye nayyi lewru yaltuno aduna koye nayyi lewru bawte hitande ujunnaje 16 e ko hande waɗi hitande ma en ketto hen musidɗo men Ahmadou Dia jarama Seydi Sa en jafoɗen ko musidɗo men Ahmadou Dia toon to Nouakchott ñande nayyi lewru bawte hitande ujunnaje 16 nayyi lewru bawte hitande ujunnaje 17 woni hitande ko gorko mo Abdallah Dide Dade Abdallah Jeeri Mamadou Demba Sy ruttino e jomum Mamadou Demba Sy gorko pullodimo danejo golliɗo golle pattam lamije ɗe mayata majjata Mamadou Demba Sy gorko dimo moƴƴo tawa kadi ko julɗo ceertanaɗo ha joni moƴƴere e lamderago Mamadou Demba Sy jubbinannoɗo jewte pattam lamiji kabaruji laaɓɗi laaɓtuɗi to radio ha joni haalirde guindiyankore nde leydi Mauritanie ha joni Mamadou Demba Sy gadiɗo heftinde golle taw kadi ko jaalelengel ngol ina jeeya e ɓen rutto teddugal taw ko simtude e heftinde darde gorko biyetenoɗo ha joni
balama tijani mo ganduɗon wonino ha joni waktu futankoɓe. Mamadou Demba Sy satunde ruttotonde e jomum tawi ina woni e heɓade ngam yuɓɓinde hirde tawa ndeɗon hirde ko simtude gurdam gorko biyeteɗo Mamadou Samba Diop mo gendi Pular. Mamadou Demba Sy jibbinannoɗo yewtere tufde gandal wadde kay eɗen mbawi wiide tufde gandal yewama kono kadi Mariam Moussa Diallo hattimama Demba Amadou Bari yewama leñol fulɓe kala eɗen mbawi wiide yewama. En ñaguima Allah tawɗom haɗata o yo Allah yurmomo yafomo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala. Amadou Dia Nouakchott ngam weltare. Allahumma amina ya rabbal alamina. Ahmadou Dia to Nouakchott e neldi duwaw ɓesgu makko kala e dendagal ɓiɓɓe fulɓe kala ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen dadiɗo goto jiyaɗo e loni walla ni mbiyen lafambulawo goto taw kadi ko dadiɗo mo leydi Mauritanie warama hande tonto Central Afrique e nokku biyeteɗo Bria tato e mabɓe gañima gañande musɗe no fewi taw kadi yene mabɓe ko fedde witende anti balaka tonto Central Afrique taw yaltinɗum ko jayde leydi France witende AFP. sen giwi tonto leydi Mauritanie paɗen ko tonto leydi Mali général biyeteɗo Moussa Sinko Koulibaly taw kadi ko gonnoɗo général ɗacciɗɗo golle mum ɗeɗo hen balɗe haalaɓe ha wiccer caggal gonnoɗo e koniyankagal ngal leydi Mali oɗo saaha mo gonɗen holliri wonti ƴamowo lefol laamu hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ko nden tigui o yiiɗi kankone ƴamde lefol laamu beele kay omo wona gardiɗo leydi ndi siftinde noon o woni no kay jagorgal e saaha hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati tuma kay nde oɗo hen biteɗo Amadou Sanogo folli Amadou Toumani Touré e jappere leydi Mali ha joni koyon fannu keddoɗen wona kanko tan oɗo saaha ɓuɗɗi feñje e ɓen ƴamoɓe lefol laamu hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati taw kadi oɗo hen biteɗo Khalifa Sanogo taw kadi ko gonɗo maire mo Sikaso kañumne hoore mum holliri oɗo saaha mo gonɗen jiya tigui koye ƴamoɓe lefol laamu hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to nokku biteɗo Jugani toon to Jugani noon tawi nder falde mofti oɗo hen gorko wiyete ko Saydou Guindo kanko noon ko fittandu makko yoɓa toon taw kadi kanko jogui noon nden kay kisal mairie wuuro ngo e tuma noon nde woyyano e nder woni nokkuji dañi kay yorɓe joguitiɓe wonɓe motoji jinno yande makko ko nden tigui wañoɓe ne gonno e nder ladde he ko ɓen tigui ballitimo hawo arti e wuuro wiyetego Jogani nden o iwi Jogani o fayi wuuro wiyetego Guriti ko toon tigui ɓe tawimo hakkude koreji makko ko toon tigui ɓe jooɓi fittandu makko ñalawma hanki o oɗo saaha mo gonɗen noon wadɓe ngal baɗal ɓe haɗo ɗo gonɗen ganda ka taw kono ne hollira oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Mali nden ka e kisal ne ngakki hen e tuma kay moɓe kolliri kala maɓe jiiɗi yoɓade fittandu mum ɓe battinto tigui ko yoɓade fittandu muɗum ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Nioro nokku biyeteɗo Soura Kunda toon nonne tawe e nder falde Nioro taw kadi hedde ɗon ne woodi tigui woyndu taw kadi ko woyndu Sharif Bouye walla mbiyen tan ne woodi toon woyndu Mohamed Wuldu Cheikh taw kadi ko Sarif mo Nioro ñande capanɗe walla mbiyen ñande aset ɓennuɗo henno jamma aset ne jofi aleta sanga pecce jamma ko nden tigui woyndu ndu yaltini annora mawde no fewi ha ganduɗa yeynima diwano kala yega yimɓe noon noddi kay kene wona joom wuroji jeeɗiɗi taw kadi ko ardiɓe guure kamɓe kala ɓe gaari ɓe pawi hen jiiɗe mabɓe ko nden tigui Sarif mo Nioro yalti sanga 3 heures jamma gam faade toon to woyndu ndu woni toon nde waɗi haw yettini hen ko nden tigui o julɗon darɗe ɗiɗi o duwi o holliri ɗum ko kawis ko ɗon tigui yimɓe gone yaltide ɗam ndiyam gam barkinorade e ɗiɗo hen kawisaji peñƴi toon sen giwi toon to leydi Mauritanie walla mbiyen sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie caggal kay nde Adama Barrow itti ɗon jagorgal kalfinalgal hakkude leyɗele taw kadi ko biyeteɗo Maya Ahmadou Fati oɗo saaha mo gonɗe noon lomtimo ko biyeteɗo Habibou Darame oɗo saaha mo gonɗe noon kañum woni jagorgal kalfinalgal hakkude leyɗele ngal leydi Gambie taw kadi ɗum waɗi koye ñalawma hanki o ha joni kabruji men ɗemgal Pular paɗen ko toon to Guinée Conakry oɗo ñalawma hande noon seppoji mbaɗi ha ganduɗa yogay cuuɗi jangguirɗi gudditani taw kadi ko yogay cuuɗi jangguirɗi gonɗi e nder leydi ndi gudditani oɗo hen subaka hande taw kadi ko seppo wonande sukaɓe janggoɓe
wonde e collège lycée mo Matam golde ton to Guinée Conakry ne wondi kadi e collège Plateau ene wondi e legal bitengal Katuma ne wondi kadi e legal bitengal wala mbiena collège gonde ton to legal alhamdulillah e kambe kala be kolri odo nyalawma hande cuudi jangirde ha ton to labe kala ngudditani e caggal non de bede hen syndicat ji kollirno wonde kayma jaban bede hen ardibe dineji tuma kayde biɗiɗe seppoji yo darto ha laaɓa ha wiye ceer e kamɓe noon ɓe kollirino maɓe jaɓanɓe kono ɗo saaha mo gonɗen ñalawma hande o e seppoji puɗɗitima toon to Guinée Conakry ha joni toon to Guinée Conakry keddoɗen Alpha Condé gonɗo e jillu mum toon to Jordanie e nder lewru wotoru noon ngolɗo lawol woni laabi makko ɗiɗi yaade toon tuma kayde o iwi toon to leydi Côte d'Ivoire ko toon tigui wo yeehi jaɓɓimama toon noon roi mo Jordanie biteɗo roi Abdallah noon oɗo saaha mo gonɗen yidde mum kay ko jokkodirde e leydi Guinée Conakry kame Ibrahima Boubacara Keita gardiɗo leydi Mali kame leydi Niger kame leydi Nigéria beele kay ɓe mbawa jokkodirde ɓe kaɓo ɓeɗe hen wonɓe e pelle ceɓɓitiɗe ko wona ɗum ko noon kanko roi Abdallah yidde makko kay ko oɗo saaha mo gonɗen yooɓe dañ joɗaniɓeɓe e leyɗele ha tente Afrique de l'Ouest caggal kay teskede kanko roi Abdallah gardiɗo Jordanie jaggue makko ne ngakki e nder Afrique banggue hirnangue ha joni kabruji men ɗemgal Pulaar paɗin ko toon to Guinée Bissau ardiɓe CEDEAO guitti sete timmuɗo ñalawma heccanke hanki kala neli ɗumen toon to lamorgo Guinée Bissau kamɓe ɓe jettima toon gam yurnitade gonka leydi ndi e caggal noon teskede oɗo saaha mo gonɗen ko fati e dawrugol ngol ni herƴi no fewi e taw kadi ko toon to Guinée Bissau toon to Togo paɗen seppoji mbaɗi toon ñalawma heccanke o gulɗi jaw ken won ujunnaje yimɓe e jippima e booli lome kala kamɓe noon ɓe kolori alhamisa parɗo henno e kamɓe kala maɓe jippoyi booli he haɓe ɓeyda seppoji mabɓe toon to leydi Gabon Ali Bongo Ndimba walla mbiyen Ali Bongo Ndimba aseɗe alire waɗi jillu muɗum toon to leydi Guinée équatorial wo joddima e nande makko e taw kadi ko biteɗo Théodoro Obiang Nguema Bazogo kamɓe noon ɓe jewtidi e toɓɓe kewɗe ko fati e udditgol keeri tuma kadi ɓe jogui kulhuli mawɗi no fewi e leyɗele mabɓe goɗɗani leydi Cameroun oɗo saaha noon gonɗen leydi Cameroun ne heewi ɓeɗe hen witeɓe Boko Haram en kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha kulhulɗi ɓe jogui ko ɗin tigui kamɓe noon maɓe jokkodir ɓe ƴeewa ndenka e kisal gam sembolinde maaji mabɓe kame keeri mabɓe ɓe jurnito holno ɓe ndennirta ɓesguji leyɗele mabɓe ha joni koye nder leydi Gabo keddoɗen ñalawma aseɗo walla mbiyen aleɗo e ɓesgu bongo kala mawnini ñalawma mumen taw kadi ko ngol waɗi ɓe 50 hitande koɓe gardi leydi Gabo tuma kayde bongo waɗi e laamu kene wona duuɓi 42 ɓiɗɗo biteɗo Ali Bongo o Ndimba oɗo saaha mo gonɗen ene woni e hitande mum jeeteɓire taw kadi ko kam ardi laamu leydi Gabon toon to leydi Maroc Afrique du Sud kamɓe noon ɗo saaha mo gonɗen ɓe mbaddi junggo e fandu e caggal kayde ɓe taaƴi hakkude mabɓe e gardugol Tabou Mbeki Ngane Sanga wonno kay hitande ujunnaje 2 o saaha noon mo gonɗen Jacob Zuma laamiɗo leydi Afrique du Sud yidde mum ko oɗo saaha mo gonɗen e goto e mabɓe kala yo nel ambassadeur mum e leydi gondi ndi beele jokkodiral ne arta hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe toon to Zimbabwe ko yimɓe kala ɗaminino ko ɗum tigui woni ko Grace Mugabe waɗi tuma kayde Grace Mugabe ñalawma hanki ñaagui ceergal kanko noon wo holliri ko nawli ko tigui ƴettiti lefol laamu e nder leydi Zimbabwe e tuma noon on vice président walla mbiyen on vice cikko hoorejo Mugabe hakkude mum e joom suudu Mugabe ko kamɓe tigui poɗodiranno lefol laamu oɗo saaha mo gonɗen noon ko cikko hoorejo tigui ƴetti kanko Grace Mugabe noon o holliri o wawata munje ɗeɗo hen gueɗe oɗo saaha mo gonɗen o ñaguima ceergal ko siftinde on noon kanko Mugabe worasno tigui Grace Mugabe kay hitande 1997 walla mbiyen jeegom caggal kay nde joom suudu makko biteɗo Salia hawri e ladial e hitande 1992 taw kadi yaltinum ko jayde Zimbabwe en witende APR taw kadi ko jayde wiite noon ko kamɓe kollirɗum toon to Zimbabwe kan won yimɓe nogas mbasi pittali men ñalawma hanki o taw kadi koye werla goto ɓe gonno camion goto kamɓe foof noon koɓe 56 ko ɗon tigui nde auto wirasay tournal goto ko ɗon tigui wo yani waɗi noon yimɓe nogas wasɓe hen pittali mumen toon to leydi Égypte paɗen leydi Égypte noon gonnoɗo hoorejo jagorɗe leydi ndi taw kadi ko biteɗo Khalifa Ahmed gonnoɗo toon to Émirats Arabes Unis tuma kayde watti on déclare wonde kayma o jeeye e ƴamoɓe lefol laamu ko nden tigui Émirats Arabes naɗe guittimo toon e jet privé nelditimo toon to leydi Égypte ñalawma heccianke o nde o yetti toon to Bawal laaɗe diwoje ngal Keur ha oɗo saaha mo gonɗen e koreji makko ganda holɗo mofta tuma kay Abdel Fattah Al Sisi
lamiɗo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen yiiɗa yiide hay nawliraɗo goto e nder leydi ndi tonto leydi Yemen oɗo ñalawma hande robelen kolliri e nder jayde mumen wonande kay gardinoɗo leydi ndi biyeteɗo Ali Abdallah Saleh kañum kay warama e nder oɗo hen ñalawma hande taw kadi ko jaranoɗo e duuɓi 75 e kamɓe noon ɓe kolliri fittandu makko yoɓama oɗo ñalawma hande ma en garto hen e kabaruji men joolam jabori ñalawma janggo tawa kadi haali Abouba arti o saaha mo gonɗen ma en jabɓoɗo hen musidɗo men Yahya Adama o ko fati e banggue larte yaaɓe gartani Seydi Sar Ceerno Abdoullahi Sar paɗen koye kabaruji men tintingol e ko fati e lakne oɗo wiyete ko Abou Mbo nene makko ene wiiya Mayram Thiam baba makko ene wiiya Oumar Mbo o jeeya ko wuuro wiyetengo Kahi o jibina ko 1987 o majji ko 2016 koto leydi Congo ɓe cakkiti nande dille makko eɓe ñaagui bandiraɓe kala bawɗo yiide mo ene wawi jokkodirde on musidɗo biyeteɗo Kenemme Diama mbaɗata ko 00 242 05 697 75 23 walla jokkodira oɗo musidɗo biyeteɗo Abal Mbo mbatta ko 00 223 75 64 65 63 oɗo wiyete ko Birama Tarwore ɓuuri andirede ko Birama Ali nene makko ene wiiya Kawɗo Tamboura baba makko ene wiiya Ali Tarwore o jeeya ko wuuro wiyeten ko Dar Salam omo yaara e duuɓi 6jeeɗiɗi o majji ko 1981 koto toon to leydi Gambie ɓe cakkiti nande dille makko eɓe ñaagui bandiraɓe noon kala bawɗo yiide mo ene wawi jokkodirde on musidɗo biyeteɗo Alkasum Diallo ko on yettiniɗo ɓataki o mbatta ko 00 223 79 40 39 75 walla mbaɗa 00 223 66 61 29 71 oɗo wiyete ko Sadio Ba nene makko ene wiiya Habib baba makko wiyete ko Mamadou Ba o jeeya ko wuuro wiyetengo Jongo Mane omo yaara e duuɓi 22 ko majjiriɓe joni ene wona duuɓi 5 eɓe ñaagui bandiraɓe kala bawɗo yiide mo ene wawi jokkodirɗo musidɗo biyeteɗo Saydou Diallo ko on yettiniɗo ɓataki o mbatta ko 00 223 75 55 91 26 walla mbaɗa 00 223 76 36 40 65 eɗen mbiya tan yo Allah hollitto eɓe celli e ɓey jaam ko musidɗo moon Yahya Adama Aw ɗo e Libreville. Yahya Adama Awa koyngol men mbaynigo hande eɗen mbasi ɓiɓɓe fulɓe kala e moni kala yo janggo wawa windude anda ko bindol yaltintene human binnago e neɗɗo ɗo ari kala tawa ene wawa yiide bindi tawa kadi ene wawa windude kala ko jangga ma neɗɗo dañɗo woni taw wawa jabade vocal wawa halde vocal kono so windi e goɗɗo o wawa yiide kabruji men ko fate banggue latte ko Yahya Adama Awa ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena